jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw puni tv en garte katande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan noon ko sifa e kele gadane jaydeji leydi sénégal joni joni paɗen koye jaydeji ɗi alkamisa nogasi jeenayyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jayde rewmi quotidien kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe gartitande koye ɗen ɗon caɗele ko yuti ala haali ñawoje ɗo e nder leydi sénégal ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kay woni ko jabti hoorejo jagorɗe leydi sénégal Ousmane Sonko ɗum ɗon ko e batu jagorɗe toon to galle lamorgo to conseil des ministres no wiide kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti noon e omo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour moɓe mbi chambre d' accusation waɗi ordonné wonta kay kanko omo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour ndawnawate toon to suudu dumbir ɗum ina tawe e jayde rewmi quotidien jayde point actu sport kañum arti koko yewti ala haali on décision mo ganduɗa kay kañum woni ɓe ganduɗa kañum woni ñawoɓe kaaf ñaawi ɗum e ñalawma hicci henki o ɓe kolliti kay wonande Pape Thiaw kañum kay woni ko taƴana ko ina tolni e pottiti joyyi ɗi ganduɗa kay kañum woni ko yowa o mo ganduɗa kañum Elimane Ndiaye kam Ismaïla Sarr gotima foof yowama ko ina tolni e pottiti ɗiɗi kono ni kadi ɓe garti e on ɗon fédération sénégalaise de football mo ganduɗa kay waɗama amande ko ina tolni e 615 000 dollars ɗum ene tawe e jayde nde ko ɗum koɓe garti kadi e leydi Maroc ɓe ganduɗa kay kañumen mbaɗama suspendi omo ganduɗa kañum woni Achraf Hakimi kam e Saybari kamɓe kala noon ɓe mbaɗama suspendi holno wiide kam musidmen e jaydiyankoɓe omo ganduɗa kañum woni Achraf Hakimi ko match uji ɗiɗi woni ko yowa omo ganduɗa kañum woni Saybari yowama ko ina tolni e match uji tati ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde point actu sport e jayde guindiri nde Le Soleil kañum arti ko yuti ala haali feeto fête indépendance ñande nayyi e lewru avril ɓe kolliti kay wonande on ɗon fête jogori mawniyede ko toon to Thiès holno wiide kam musidmen jaydiyankoɓe kolliti kay e Thiès kañum kay ma wuur on ɗon welo welo ko yewti e alhaali mawningol fête indépendance mo leydi sénégal ɗum ene tawe e jayde guindiri nde Le Soleil e jayde Le Verdict kañum arti ko yewti alhaali pôle judiciaire financière e ko yewti alhaali Prodac omo ganduɗa kañum woni chambre d' accusation o yamiri omo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour nde nawate toon to suudu dumbirdu ɗum ina tawe e jayde Le Verdict ƴeewoyen e jayde source a ko hen musidɓe jaydiyankoɓe garti ɓe mbitande ko Pape Malick Ndour oɗo saaha joni kay o ɓattitoyima suudu dumbir ko yewti haali on ɗon Prodac ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde source a ko ɗum ko kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti ala haali Aïda Mbodj ɓe mbi kay oɗo saaha joni Aïda Mbodj woni tan ko yuɓɓitinde ganduɗa kay kañum woni on ɗon bilan muɗum ɗum ina tawe e jayde ɗum ko caggal ɗin ɗon duuɓi ɗiɗi ganduɗa kay o woni ɗum e dow gardigu on ɗon ganduɗa kay kañum woni DER ɗum ina tawe e jayde he e jayde La Tribune quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko omo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour ene wayntande woni ko e neldede toon to suudu dumbirdu ni ɗum ko caggal ɗin ɗon attaque uji ganduɗa kay Ousmane Sonko waɗi ɗum fewde e ñawoɓe leydi sénégal ɗum ɗon ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede La Tribune quotidien kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti hen ko woni koye yajje e nder hello mabɓe ɗiɗi e jayde e Tribune ƴeewoyen e jayde L'Observateur kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe L'Observateur ɓe garti noon ko e on ɗon suspension mo ganduɗa kay leydi sénégal waɗama ɗum suspende ɓe wi ko omo ganduɗa kañum woni keblo kippo guindijo mo leydi sénégal Pape Thiaw kañum kay woni ko yowa ko ina tolni e pottite ɗi joyyi omo ganduɗa kañum woni Ismaïla Sarr kam e omo ganduɗa kañum woni Elimane Ndiaye moni mabɓe kala yowama ko ina tolni e pottite ɗiɗi omo ganduɗa kañum woni leydi Maroc kañumenne kadi e keeɓi hen e gueɗal mumen holno wiiri kam musidɓe jeydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde L'Observateur goɗɗum ko tawate e jayde nde ko Oumar Sarr kañumne kadi konngol muɗum ene tawe e jayde nde ɓe gartini kadi e on ɗon Alima Gadji mo ganduɗa kay ɗo palam mbiyen moftoyama toon to ganduɗa kay kañum woni Bammoulé ɗe Yoff ɗum kala e jayde L'Observateur atti hen ƴeewoyen e jayde Tribune Sport kam musidɓe jeydiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko 5 match de suspension wonande kay omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw match uji ɗiɗi wonande Ismaïla Sarr kam e Elimane Ndiaye kono noon kadi ɓe garti e Ligue des champions européenne ɓe kolliti kay l'Olympique de Marseille kañum waɗama humilié ɓe ganduɗa kañum woni Paris Saint-Germain e Monaco kañum menne kadi mbaɗi ɓe garti noon Paris Saint-Germain kam e AS Monaco ɓe gartini kadi eɓe ganduɗa kañum woni Real Madrid mo ganduɗa kay waɗi qualifié e barrage woni tan dañani wadde fartangue wadde qualifié e 8 premier ɗum ko yewti e Ligue des champions européenne ɗum ene tawe e jani nde ɓe gartini kadi e Galatasaray ɓe ganduɗa kay ene jiiɗi sodde omo ganduɗa kañum woni ɓiɗɗo leydi sénégal najo on woni Pape Gueye caggal on ɗon Coupe d'Afrique pattamlamo mo
modi dum kala ina tawe e jayde ganda kay kanyum woni e jayde tribune sport ƴeewoyen e jayde ganda kanyum woni jayde quotidien le quotidien kamɓe noon ɓe gattande ko ala haali Pape Malick Ndour ɓe bitande comme ganda ko Pape Malick Ndour dans le camp à miné o kollitinomi mbi kay kanko Pape Malick Ndour en wontande ɗo woni ɗo oɗo saaha joni koko tarna pittini ɗum ene tawe e jayde nde ɓe gattani kadi e ganda kanyum woni Sénégal ɓe mbitande ko aujourd'hui le Sénégal retient son souffle ɗum koko yuti on ɗon décision mo ganda kay ina ni ummade toon to kaaf hono no wiiri kam musidɓe men jayde yankoɓe ganda kay kañum woni e jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien e jayde témoin quotidien kañum koyen artiɓe mbitande ko sanction tombé sanction ngaji kay goni ko jani leydi Sénégal o ganda kañum woni Pape Thiaw keblo kippo guiddijo mo leydi Sénégal kañum kay woni ko yowa ko ina tolni e pottite joyi Ismaïla Sarr kam e mo ganda kañum Iliman Ndiaye monen ɓe kala yowama ko ina tolni e pottite ɗiɗi ɓe kolliti kay fédération sénégalaise leydi fédération sénégalaise mo football kañum ne kadi ma yop amande holno wiiri kam musidɓe men jani yankoɓe ɓe gartini kadi eɓe ganda kañum goni Maroc laaɓe ganda kadi jowama e ko yuti e ngalol pottal ɗum kala ina tawe e jayde suite quotidien kañum arti koye ko yuti ala haali on ɗon dossier ɓe kolliti kay wonande Pape Malick Ndour yoɓe ganda kañum woni chambre d'accusation kañum kay e yamiri wonde kay Pape Malick Ndour yo nawe toon to suudu dumbirɗo ɗum ina tawe e jayde ganda kay kañum woni e jayde wiyetende jayde suite quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗon komi kelmoroɓe nade ko sifa e kele gadan yoga e jaydeji leydi Sénégal adimedin rubini jaydeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam rewnal programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama